Ilaari alli ko wuro wongo e nder fallide e Goudiry toon noon ɓe jaɓɓima kolol hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyi heblo fedde andu diina ma taw noon waɗata gonɗon heblo ko ceerno Djalaluddin Ba ɓen jangguinoɓe jeeyaɓe e nden ɗon fedde tawi noon ko toɓɓe certuɗe lolnude e joofi ko refto ɓen almuɓe duɗal wuro ngo kamɓe finoɓe e gonɗon ɓe keeɓi ɗe joktirɗe waɗama e juuɗe maɓɓe ma en ketto hen Ablaye Ali Pam e micro musidɗo meɗen Seydou Mamadou Dia kabaruji caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli ko ɗum woni ko uddata jonde meɗen kabaruji ɗum ɗo e ko wona ɗum ɗo kala nena e nder kabaruji ɗi so tawi on cabbima jolli joni keɗen pacciren jam ñalle moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde depuis radio sawtol ngol dafoɗo en mariste villa 92 s to karallagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddaf Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɗen fuɗɗoroi ko yewti yar haali batu conseil des ministres bannoɗo ñalawma henki o toon to galle Lamourgo to hono no kala alarba hoorejo leydi ndi arjima gumɗon batu jagorɗe ɗi ganduɗa kay toɓɓe kewɗe ƴettama hen kono noon kanko leydi ndi watte nden ɗon toɓɓe ɗe ganduɗa kay ko wiwiti on ɗon niyama o jogui ɗum ko wiwiti e wadde délocalisé ɗin ɗon feetuji national ne jeeya hen ɗum ganduɗa kay kañum woni fête indépendance ko ɗum jeeyi sababu kanko leti wonde kay nden ɗon eɓɓore nde jogui gam wadde moderniser des infrastructures wonande on ɗon programme ganduɗa kay ko programme l'indépendance gam tan feetuji ɗi ganduɗa kay kañum woni feetuji indépendance ɗi wawa mawninede e nder dendagal wertago leydi ndi taw noon ɗum waɗata ko e ɗin ɗon chef lieu région ngaji ɗi woni tan ɗen ɗon guure ganduɗa kay kañumen goni guure lamorɗe palɗe ɗe kanko noon o yamiri ɗum ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗe o nde ummoto ko yiwiti on ɗon fannu beele ɗum ɗon wawa latade e ko yiwiti e ndeɗo hitande fande arde woni tan hitande 2026 ko yiwiti nden ɗon eɓɓode ganduɗa kay kañum woni programme national